bandiraɓe sehlaɓe radio sar jamhira mon hande ko ñalawma alhamis hawri ko sappo e tati lewru novembre hitan ujunnaji nogas e joyyi habruji moɗon ndemgal pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington noon kamɓe républicain démocrate ɓe mbawi signinde facture ɓe neddi ɗum to Donald Trump signinde ɗum hande oɗo facture ma wallu gouvernement Donald Trump fuɗɗita ligguey mum caggal nde ɓe guddi bafameɓe keno capanɗe nayyi e tati ñalawma habruji men hande toon to États-Unis hono kanko Jeffrey Epstein kayitaji makko walla halluji parɗe gueɗɗe ɗe waɗatno nden fuɗɗi en continue yaltude ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe Maison Blanche eɓe continue habde hen habruji men international ma en jaaton to Sénégal e ɗum noon tumnade kadi ko yalti e journal Sénéweb hono kanko lieutenant médecin nangunoɗo toon taw ko groupe Casamance résistance mo nangunoɗo woppama habruji men international cakkitoɗen ko toon to Ukraine e ɗum noon ko yiya hande ko ministre uji kewɗi suwa ceekama suwa kañumen koyen goppi liggueji men caggal nde corruption yiita e laamu ngu ko ɗum woni titre ñen ɓuuri mawnude oɗo journal ma gartu e desuji muɗum joni joni surtout noon tan ande ko alhamisa sappo e tati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ma gartu joni joni. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البرارين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari weddo on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wi kittembirine kasu kahumanto kanno kusu kahumanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande a kittemberin tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani kha bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jogol sare jamhira mon binɗen e gardidi titruji men ni habruji men guiɗoɗen ko toon to Washington en wayne ko ñalomen hono kanko président Donald Trump signini facture gummiɗo toon to suudu député ji ɗum noon facture o ko caggal nde wota temedde nogas ɗiɗo neɗɗo jaaɓi facture o contre temedde ɗiɗi yimɓe jeenat ko ɓuuri hen e heddo ko démocrate en oɗo facture en wayne ko ari ko caggal nde balɗe capanɗe nayyi e tati gouvernement fédéral wuddidami muɗum sibabude kalis wooda hen oɗo facture noon wayne ko kamɓe démocrate en koɓe jinno ko hade mabɓe jabdi signinde oɗo facture wonde ko kamɓe républicain yoɓe jappa ɓeydude juutedi ko gueɗe parɗe en assurance walla assistance médical e wayno ko kamɓe démocrate ɓe goytotono ko kamɓe républicain surtout kamɓe Donald Trump won crédit ji ɗi ganduɗa en kamɓe républicain ɓe guitti ɗum joni ɗiɗon crédit ji ko fati wallude yimɓe ɓe ganduɗa en surtout hutortoɓe Obamacare yobdi ko fati ɗiɗon service aji ko ɗon assistance médical e wiide mabɓe kamɓe démocrate ɗum ɗo en so hitande maayi yonde ɗum ɗon fewnitaka walla artiraka walla haɗa ɓe nattani ustu ɗum ene wayno ko yimɓe hewɓe américain ji ma tampo ko sibabude ngal assurance ko way wonde fof ene wayno ko ɗum ɗon hoɗo facture ari kadi ko caggal nde kamɓe démocrate en jehata toon to Sénat ngabbi républicain pour beele ne dartina oɗo shutdown e nder noon koɓe kaldi kamɓe démocrate en surtout toon to Sénat e kamɓe kadi républicain ji ene wayno ko oɗo facture so tawi sañinama kala yimɓe ɓe ganduɗa en kañumen fof ceekonomen en taw ko liggotoɓe gouvernement fédéral ceekonomo tugui ko shutdown fuɗɗi ko ma gartiri e kadi ne wayno ko ɗo ha 31 janvier ala fof hankadi neɗɗo liggotoɗo gouvernement fédéral mo ganduɗa kanko Donald Trump laamu makko ene jogori segde ɗumen
en jaay odo facture kadi kalisaji kewdi taw kalisaji ko ballat kadi ko kambe sadiyankoɓe ko pour ko fate sécurité mum ɗum noon aboye temeddi e million tati ɗum ɗo fof ko wallude ɓe pour sécurité mabɓe en jaayani kadi nogas 16 million ɗum ɗo fof kadi ko wallude kamɓe cour suprême ko fate gaddi gonɗa part de sécurité mabɓe kamɓen ko deskira tan hono kamɓe démocrate en ɓe continue hande wiide haare mabɓe gasani taw ɗum noon e konngol makko kanko Hakim Jeffrey gardiɗo démocrate en toon to suudu représentant ɗum noon ko député o wi wonde en wayno ko haarde ko joni fuɗɗi ɗum noon ko fof kodi ko gueɗe ɗe ganduɗa henne e wiide maɓe kamɓe démocrate en ɓe kaɓante ko beele kala gueɗe batɗe wallude assurance médical gummotoɗe toon e Obamacare walla crédit impôt ji ɗi ganduɗa kamɓe républicain ji eɓe continue hande mumtude ɗum ɗon e darto beele oɗo assurance continue hedde hande toon to Washington kadi en wayno ko kanko Jeffrey Epstein kayitaji makko walla haalluji patuɗe dossier ji makko nen continue yaltude e ɗum noon e wayno ko e ñalawma kadi ono Mike Johnson ɓe peldisi wiide wonde ko en wayno ko yontere arande ko kam piteji toon to Washington maɓe vote pour ko fati kayitaji ɗi fof jalta siftindo tan nde ɗo haren wonde pour ko fati kala kayitaji walla kala haalluji patuɗe makko kanko Jeffrey Epstein ɗum noon siftindon mayɗo e kaso gila nde nder hitan ujunnaji 19 caggal kañum horum nde fonno ñawore muɗum ɗiɗon kayitaji jaltine ɗum noon ari ko caggal nde kamɓe ɗiɗo député ji ɗiɗi député républicain biyeteɗo Thomas Massie e kanko kadi député démocrate jeeyat toon to Californie biyeteɗo Ro Khanna nde kamɓe ɗiɗo ene wayno ɓe gummini ɗeɗon peeje kamɓe républicain ɓe paami wondi ko hankkadi yimɓe hewɓe non seulement caggal nde kadi oɗo député jeeya toon to Arizona nde kañum horu fuɗɗi ligguey muɗum ene wayno oɗo saji yimɓe keeɓi ken ɓuura feccere ko fate yimɓe toon suudu représentant pour namdiɓe ko fate ɗiɗo dossier jaltin ko ɗum waɗi kanko Mike Johnson o yamiri ɗum ɗon e yidde mabɓe kadi tugnade hande CNN ko ali bon haysindo toon to suudu représentant ɓe mbawi vodde yontere aronde pour ɗiɗo dossier jaltin ene wayno ko ñawore wonde nde wonata ko yaade toon to Sénat oɗon gandi kala ko haala ga ene ko toon to Sénat woni ñawore ene wayno toon to Sénat il faut ko ɓe daña ko wiye tataɓe ɗiɗi pour wawde wadde gueɗe parɗe ene ñawore so tawi wonko fawete makko kanko Donald Trump ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo ñalawma hante surtout ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude toon to Maison Blanche kanko Donald Trump taariɓe koɓe laayiɓe no fewi e surtout en huldeɓe wonde ƴewde peeje fof mbaɗo wonde beele ɗiɗo dossier ji ni haala mum ni wasa haalede donc o fuɗɗi yaltude kam oɗo saha joni kanko Donald Trump ko salino gila tan ko wi walla ko yedduno gila tan ko pour wiide wonde ko Jeffrey Epstein o jokkodirani muɗum wayri jokkodirde muɗum ko ɓooyi e kadi kala ko haalte ɓeɗo sukaɓe rewɓe kañumen koyen wulliti ko oɗo saha joni kañumen ko toñanoɓe taw kanko Jeffrey Epstein toñi ɗum kadi ñaaguiɓe kala yimɓe liggotonoɓe makko kanko Jeffrey Epstein yo inde men jaltini pour beele no mbawa kalmisade ɗum noon kanko Donald Trump ene wayno ko ɗum ɓe ƴewata hol ɗum ɗon mawnude wawi wonde foof oɗo saji toon to Washington ko jiita tan facture signanama pour gouvernement uddit ene wayno ko oɗo saji joni ko ɓuuri haalede e télévision ngaji fof ko fate kanko Jeffrey Epstein haalluji walla gueɗe ɗe ganduɗa waɗi ɗum ko adi hitande ujunnaji 19 habaruji men États-Unis hande tunnade kadi ko yalti toon to CNN hono kamɓe département justice en wayno ɓe porti plainte oɗo saha joni hono Californie ɗum noon e peeje ɗi woni on ɗo saha joni pour wawde waylude no foti démocrate en ɓuuri hewde wawde waylude no kamɓe démocrate en noɓe mbawi heftude jonɗe joyi e nokkuji ganduɗa république ji gonno ɗum ɗon ne wayno ko kamɓe département justice mbi wonde ko Californie ko waɗata ko oɗo saha joni ko hunde lumdinde lawol ɗum noon en wayno ko e jaabugol kamɓe Californie naɓe koɓe kaali mbi wonde mataw ko kamɓe républicain ji ɓe jejjiti ko kamɓe puɗɗi ɗum ɗon surtout enne peeje makko kanko Donald Trump guila toon to Texas ha état ji goɗɗi républicain ji nde ɓe jamiri wonde ko kala nde peeje bawɗe wonde beele kamɓe républicain ɓeydo kadi to jogade jonde toon to studio représentant ji surtout e wotoji garoji hitande ujunnaji 26 ɗum no yembatɗo donc way wonde fof en wayno ko joguiɗo konngol hono kanko gouverneur Gavin Newsom gouverneur mo Californie biyeteɗo Brandon Richard o wi wonde ko en wayno ko kamɓe républicain sibabu nde ɓe perti ɗiɗo woseji ɓennuɗo en mois de novembre e ɗamini kadi woteji hitande ujunnaji 26 maɓe perɗum ko ɗum waɗi ɗon oɗo saha joni eɓe kanga eɓe continue yaade toon tribunal uji
kono kala ko mbawi yaade nam de ton tribunal uji ko hundinde jograni marsude parce que déjà ko kambe puddi wadde didum boneji kadi bandi Californie kam rewani ton Californie kam ko kany horum namdi ko yimbe Californie nabe yo vote dum woni be vote e der lewru ben do pour proposition biya chapandu joyi awɗon proposition ko waylude kala jonde ɗi ganduɗa kamɓe démocrate en mbawi heftude nokkuji ɗi ganduɗa républicain ji gonno kono noon joni démocrate en ɓuuri hen hewde habaruji men Amérique cektoɗen ko toon to hakkude kanko Donald Trump e BBC ɗum noon kanko Donald Trump portini BBC plainte ɗum noon wiide wonde ko BBC mbaɗi documentaire oɗon documentaire kadi gaddi hen discours mo wonno toon to yeeso congrès donc ñalawma jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi ko ɗum woni oɗo ñalawma kadi ko ɗum woni kamɓe supporteur uji makko kanko Donald Trump ñanden janoyno toon to congrès e nder oɗo documentaire en wayno ko kanko Donald Trump wi wonde ko BBC documentaire mo waɗi wayno ko won haaluji makko discours makko won hen ko yaltindan koko wela ɗum noon way tuyen kanko gardi ɗum hono kanko biyeteɗo Samir Shah e nder lettere mo windi toon to Maison Blanche wi wonde ko ɓe jafnima no fewi sababude ɓe mbayli won koɓe koppi e nder haaluji makko kono wayno ko ha hande kanko directeur oɗo chaîne BBC o wi wonde ken wayno ko koɓe mbaɗi ko en ɗum ko ala fof koɓe kaali hen ko wodani kala koɓe gaddi oɗon documentaire ko hunde wonde donc ala diffamation wonɗon siftinon ɗon ko kanko Donald Trump o portini plainte BBC pour no yoɓamo ken wona milliard de dollars ɗum noon so tawi kañum hoore mum waylani oɗon documentaire donc ɓe mbawi wadde oɗon documentaire yaltinde ɗum télévision ngaji mabɓe kono ene wayno ko kanko directeur BBC o wi wonde ɗum ɗo ɓe kulani hen kadi ene wayno ɓe jafnima so tawi Donald Trump welaka noɓe kalir ɗum ni kono ala koɓe kaali hen kowoni ko wodani ko woni fenade ɗum noon ko haare kanko Donald Trump mo continue ko ari e laamu makko deuxiéme makko mandat ko habde télévision ngaji walla radio ji walla galleji jani en ko bindoji surtout yenno so tawi gondani makko walla so tawi meeɗi haalde gueɗe ɗe ganduɗa en parɗo en e bonnidinde makko walla parɗo en e reportude kala ko fate ñawoje walla kala ko fate caɗele ɗe o jogui ɗiɗo duuɓi foof ɗum noon ko surtout yenno caɗele parɗo en jango supporteur uji makko toon to congrès ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal e ko yalti ñalawma he hollama hono kanko lieutenant médecin nangunoɗo tan nangunoɗo men toon ko mouvement des forces démocratiques de la Casamance nangunomo guila ñande sappo e tati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi joyi en wayno o accitama hande oɗo ñalawma o accita noon ko ñalawma hanki sappo e go lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi joyi e ɗum noon e wiide mabɓe kadi o ɗaccita ko caggal nde yimɓe hewɓe e mbaɗi janti en pour haaldude mabɓe ene jeeya ɓeɗon yimɓe hewɓe kadi hohoɓe taw ko kanko khalife général de Mouride Serigne Mountaga Mbacké e kanko kadi mennoɗo wonde ministre de l'intérieur e laamu Macky Sall hono gonko Ali Ngouille Ndiaye kamɓe noon e surtout ngade hande communiqué gumiɗo toon to oɗo mouvement des forces démocratiques de la Casamance e mbi wonde ken wayno ko kanko oɗo médecin kadi militaire o oppira o paam kono noon ta hayta condition goto ɓe kamɓe ɓe namde e mbi wonde ko ene woni o nangano ko taw ko événement ji bannoɗi to diwan nokku biyeteɗo jiñakki noon ko nokku gonɗo mo woɗɗani toon to Bignona donc cugnari hande habaruji neldaɗi toon to immédiat e mbi wonde ko ene wayno ko goppugol makko ari ɓe ene wayno o ɗaccugol makko ko caggal nde ɓe totti hono représentant Croix Rouge international ɓe totti ɗum hen ɗum noon taw nanodiral waɗi hakkude kamɓe jaaɓe mouvement oɗo haaldoɓe négociateur uji mabɓe e kanko chef d' état major général des armées du Sénégal ɗum noon e wiide mabɓe kadi mbi wonde kamɓe oɗo mouvement ɓe mbawi kadi yettude Serigne Mountaga Mbacké pour kañum hoɗum wawde jeeyede hen ɓe mbawi kadi ñagade mbi wonde ko Ali Ngouille Ndiaye o waɗi hen ligguey baɗɗo fayida ɗum noon kadi wayno ko kanko hoore makko walli ha oɗo situation récla e mbi wonde kadi wayno ko oɗo sa joni min mbi wonde ko kamɓe mouvement oɗo eɓe ɗaɓi kanko président mo Sénégal Bassirou Diomaye Faye pour beele wawa yo continue kaldigal gongal hakkude leydi Sénégal e kamɓe Casamance pour ko fawte jamne dañe toon
ɓe mbi kadi kamɓe mouvement o kadi ɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗi ko kala kalde seeɗa walla soɓe kalde Aly Ngouille Ndiaye wona kañum woɗum facilitateur ɗum noon neɗɗo ballowo pour kaldigal kamɓe hakkude mabɓe kamɓe oɗo mouvement e leydi Sénégal. Toon to Sénégal hannde ne wayno ko haysindo kanko jogiiɗo konngol toon to laamu Sénégal hono kanko Marie Rose o haali wi wonde en wayno ko kala caɗeele gonnoɗe hakkunde Ousmane Sonko e kanko Bachir Diomaye Faye en wayno gasi kono noon ɗum ɗo ko hunde nde ngannduɗaa laaɓaani oɗo saari sabu teskiteede hanki conseil maɓɓe de ministre hono kanko Ousmane Sonko en wayno o dawa oɗon conseil de ministre ɗum ɗon kadi en wayno ko tumnaade hannde koɓe kaali mbi wonde haysindo wonde ko wiyaama wonde caɗeele natti wonde hakkunde maɓɓe wono kanko Bachir Diomaye Faye décision mo ƴefti o fate nomde Mimi Touré pour yo lomto Aïda Mbodj en wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o yatira hen caggal ɗum kadi ne wayno e nder conseil de ministre maɓɓe tumnade hannde observateur ko haali kanko Bachir Diomaye Faye o siftini wonde ko en wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye nder batumo maɓɓe conseil de ministre hanko waɗa makko siftiri holla fayida mo rokki ko fate oɗo coalition e wayno kadi o wi wonde ko ne wayno komo continue hannde famni yimɓeɓe kadi holko woni gueɗe ɗe ngannduɗaa holko woni sababu kanko hoore makko walla o natti yidde liggodirde Aïda Mbodj donc way wonde fof tumnade hannde ko yalti kadi hono kanko premier ministre Mauritanie ponnoɗo arde toon to Sénégal yontere aronde ɗum noon wayno visite makko ina wayno hayti arde toon ɗum noon noon tumnade communiqué bindaɗo toon to Cridem windama ko noon kadi to Sénégal hono kamɓe leydi Mauritanie e leydi Sénégal surtout ministre uji ko fati surtout bureau ji kamɓe premier ministre uji maɓɓe mbi wonde ko ene wayno holde o arata toon to Sénégal ko hunde kadi calendrier muɗum ma haaloy ɗo yeeso andaka noon holko woni sababu est ce que ko sibabu caɗele gonɗe oɗo sa joni toon to gardigo leydi Sénégal hakkude kanko gardiɗo leydi ndi e kanko gardiɗo laamu ngu walla ko gueɗe goɗɗe toon to France hannde ne wayno ko kanko Diagne ɗum noon ko ne wayno ko oɗo sa joni joguinoɗo caɗele sibabu no gouvernement Sénégal en woni koye koko ɗabbuno hono kamɓe France yoɓe gartirmo toon to Sénégal wayno kadi dañi hannde kadi victoire ɗum noon victoire ari ko caggal ñande o ruti toon tribunal ñande 4 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi avocat ji makko namdinomo wonde ko kamɓe koye mabɓe yoɓe guttu kala kadi ɗe ɓe mbaɗe makko surtout en kadi ɗe en koko fate liberté omi jogui yaatuɗo wela walla haaldudemo wela donc en wayno ko jaabul ari hannde wonde ko kamɓe tribunal gonɗo toon walla cour d'appel gonɗo toon to Versailles yamirimo wonde ko kala liberté makko en wayno ko ɓe guitti kaɗoji muɗum ɗum noon ha hannde no fada wonde ñande nogas joyi lewru novembre nden ko kamɓe ɓe jaaboto kadi ko wonde est ce que holko ɓe paami ko fate en ɗaɓɓande ni kamɓe gouvernement mo Sénégal yo waɗe makko kanko Madiambal Diagne yo artir toon to Sénégal kono ko wawi wonde fof hade ɗum wadde kam hen wayno ko oɗo sa joni kanko Madiambal Diagne omo jogui liberté makko yaaduɗo wela habaruji men ha hannde toon to Venezuela e ko yiya hannde hono kanko gardiɗo leydi Venezuela hono Maduro o ari wonde tawtorede dental mangal ɗum noon ko yimɓe majoɓe taw ko yimɓe jeunesse toon to Caracas ɗum naadi kadi ene wayno ko yalti toon kanko hoore makko nde o naami holko message mo rokkata États-Unis o wi wonde ene wayno ko o yiɗi noddude ko américain ji kañum koye mumen yo ngar ndenta e Venezuela pour beele Amérique fof no wawa hisde donc o wi wonde ene wayno ko inde yimɓe namdima holko faami ko fate oɗo sa joni kamɓe américain ji continue neldude toon batoji mabɓe de guerre toon surtout to woɗɗani tufde mabɓe kamɓe Venezuela o wi wonde ene wayno ko continue namdade o wi kanko o ƴawoɗo sa joni ko liggade leydi makko kadi ko continue namdade ko yimɓeɓe yo ndentu pour beele no kisal no wona e Amérique o wi ko haareji hankkadi ɗi jogorani gasde hankkadi sohlaka kadi ɗi gona e gonga sohlaka o donc hankkadi ene wayno ko yimɓe yo ndeno haareji ko eno baɗɗi toon to Libye walla baɗɗi toon to Afghanistan ɗum ɗo ko ɗum woni kanko Maduro o haali siwti ɗon tan ko oɗo dumuno fof kamɓe États-Unis eɓe no continue fellude walla bombatude laaɗe ɗe ɓe mbiyata gummoto toon Venezuela tan mbaɗi ko drogue ɗeɗon laaɗe noon e tumnade hannde Venezuela naɓe ko alata ko yimɓe awoɓe kono e wande ko kamɓe États-Unis eɓe no continue neldude bomboji e ɗeɗon laaɗe ɓe mbaɗi hen yimɓe hewɓe kadi oɗo sa joni ɓe neldi batoji mawɗi toon to diwa toon to nokkuji ɗi gonɗani tufde mabɓe kamɓe Venezuela habaruji men international cekkiɗo
cakkitorto ɗen ko toon ɗo Ukraine ɗum noon ko caggal nde kamɓe ɗaɓɓande maɓɓe kamɓe Union européenne nde ɓe mbaɗi Ukraine pour wonde so tawi Ukraine yiɗi continude heɓde ballal ummade toon alay sago kamɓe kanko président mo Ukraine ɓe wawa habde kadi corruption gonɗo toon ɗum noon woni ko kanko Vladimir Zelensky o signini kayitaji hannde décret hannde yamiron nde kadi no wayno ko woni yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa en o fayi mumen sanction ngaji ɗum ɗon taw kadi kañum koye minen jiitama e mumen ken wona $10 million corruption e mo mbaɗi ko fati business kuɓam leydi donc en wayno kadi ɗum ɗon nde ɗum waɗa toon e site gardingu leydi ndi en wayno oɗo décret en wayno kañum hoɗum sanctionné hono biyeteɗo timol men ndi ko kañum wonno ko businessman e kañum koye mum kadi en jeeyna compagnie goto biyeteɗo donc e neɗɗo goɗɗo kadi biyeteɗo Alexandre Tukerman ɓeɗo ɗi fof en wayno ko kañum hoore mum wonno koye oɗo compagnie ko fati en kuɓam toon de Ukraine donc waɗi ɗumen sanction donc hay sinno kanko ko Zelensky mo jeeyno yimɓe mo ganduɗa wannoɓe compagnie oɗo compagnie mo ganduɗa ɓeɗo liggotono ɗum noon koye hitande ujunaji ɗiɗi e tati ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo décret kadi nde mo signino ari ko caggal nde ministre makko toppiti ko fati énergie biyeteɗo Svitlana e kañum kadi ministre mo toppiti ko fati justice hono biyeteɗo Roman Haluschenko kañum koye men nde neldi lettre pour wiide wonde ko démissionné ɗum noon neldi lettre o ko premier ministre mo hono biyeteɗo Yulia Sviridenko ɗum noon wiide wonde ko kañum koye mon démissionné hono kanko premier ministre o kadi no wayno kanko hoore makko o dartini liggey hono gardiɗo goomu toppiti ko fati énergie nucléaire toon to hono compagnie hono compagnie de biyeteɗo Enon Gotte ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe laamu Vladimir Zelensky ɓe goni e wadde joni pour habde ko fati corruption ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en communauté européenne wi wonde so tawi mbaɗani ɗum a wawa continude walludeɓe e surtout yenno kalisaji ko fati yenno haare nde ɓe goni contre Russie. bandiraɓe selaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamis 13 lewru novembre hitande ujunnaje 25 gasi ha laaɓi en mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.